Bandiraɓe tedduɓe heɗiyankoɓe hettiyankoɓe Jobbo TV international on mbiyama jaam waale moɗon jaam hiire moɗon jaam wiyete moɗon nokkuɗi mbade sikke la sotol ko Abdoulaye Hammadi Sall arɗo ittanandugude kabaruji ɓurɗi tengtude e inde Jobbo TV international koye nder ɗo ndiɗon mbade sikke la so en pelti eɗen kala oɗo saaha ene wayno banggue banggue leydi Sénégal hande so kiiɗi jamma ñalawma ala ko halte sona ko wiyete hono mawluda ruftinde walla siftinde dendagal bandiraɓe rasulillahi sallllahu alayhi wa sallam jaame kisal gone muɗum de yino aduna guel ha e ɗon saaha hen mawɗi e nder leydi Sénégal ha yoga wona leyɗele ko wayno Mauritanie en ko wayno seeɗa e Mali en ha to banggue wonande to banggue Burkina en ha e banggue ba eyyi kono ɓuuri tengtude tigui rigui ko nder leydi Sénégal nden noon hollitama oɗo saaha ene wayno banggue bo hande mbawa kala mbawɗa yaade so wakkil jamma ñalawma ko yimɓe nan jogui wolisaji ɓe nan jogui wolisaji ɓe nan kabɓi ko wiyete sakuji men ɓe nan joole auto ji gam yaɓande ko wiyete wona guure mawɗe taw teskade ɗe ɗon guure teskoɗade to banggue mawludaji sikki ala ɗum ɗon waɗama ko adi ko fo nder leydi Sénégal ma en mbattu haqqillaji meɗen to wayne to banggue Tivaoune ɗon oɗo saaha kala jiiɗa yon maɗa ko ila Tivaoune e caggal ɗon kadi wona caggal lamɓe ɓe ne jeehi nde e wonande mawɗo lamɓe o hono Alhaji Macky Sall kañum hoore mum yeehi toon jeeya toon kadi e délégation muɗum molanaɗo moole manam seto muɗum molanago moole e caggal ɗon kadi nde witi to nde ne wayno kanko jaɓɓama toon kadi jaɓɓungal caggal ɗon kadi holli to so weeli jomiraɗo joom baaɗe bawɗe ene wayno ko jooɗoɓe leydi nokku o ɗum woni Tivaoune ma walluɓe ko wiyeteno duɗal taw ngal duɗal janggueten ko métier ɗum woni école professionnel des métiers tawa sukaɓe janggoɓe alqouran ɓe wona jangga ha gayni tan tawa ngala métier noon nde o haali ngol e nokku ngol ene waɗi dendagal bandiraɓe beltanima ko ha no fewi sanne e caggal noon kadi bandiraɓe tedduɓe ene wayno oɗo saaha to e nayyi e ono banggue Gueƴƴo Wawen jeeya hono galle ceerno Jamel jeeya kadi koye moldaji ɓurɗi mawnude e wayno ɗon kadi waɗama hilfaɓe hewɓe kadi gaari ɗon e keewal e peewal yuɓɓinama yonnama fewnama ha yooɗi caggal ɗon kadi ne wayno nde yimɓe gummi ɗon walla nde jamma o hawriti kadi ko to ene hono rawde e ganduɗa to e nayyi e hono wonande mbiyeɗa halwar ɗon kadi dendagal bandiraɓe guila e seremɓe guila e sukaɓe ha e mawɓe guila e almuɓe guila e banggue o banggue ɗo wayno ɓenne foof kañumen kadi keeɓi toon yetta foof koye gardagol hono ceerno Madani Mountaga Amadou Mountaga Cheikh Oumar sifni bandiraɓe ene wayno to banggue gaddi to banggue juma o ko ceerno Saydou Nourou Tall ɗon kadi dendagal ulumaɓe e kamɓe foof ɓe kawroyi toon to ene banggue Louga kadi gar hono ceerno Bassirou Tall kanko ceerno Bassirou Tall kanko hoore makko dendagal bandiraɓe hilfaɓe hewɓe guila e hilfaɓe ha e seremɓe e sukaɓe mawɓe almuɓe ha e serɓe ene wayno kamɓe foof kadi ɓe keeɓi toon yaade gam mawnide ko wiyeteno jibinande rasulillahi sallllahu alayhi wa sallam so non ɓenni bandiraɓe tedduɓe e oɗo saaha ko yewti a joni hono kabaruji nder leydi Sénégal ɗo kadi won boomade sno wadde kono noon Allah ɓilima ɗo faari wonande Abdoulaye Daouda Diallo waɗa directeur de cabinet hoorejo leydi ndi kanko hono Abdou Mbow wonande kamɓene wondeɓe jolno e oto o ndeɓe jolli oto ɓe paano ko to ene hono Kaolack e gam tawtor ko tono mawlud o tawa ko yamiro Alhaji Macky Sall hoorejo leydi Sénégal kono noon Allah hoytiri ɓe mbaɗi accident nde ɓe waɗi accident nde wayno oto mabɓe o tallima kadi won laabi kewɗi kono Allah ɓilima ɗo faadi wonande kamɓe kanko Abdoulaye Daouda Diallo wonande kamɓe Abdou Mbow hay goto mabɓe ganaki hollitama tan wonande to banggue garde corps o denannoɓe wona wayno oɗon wonɗo gaañi e juuɗe caggal ɗon ene wayno le gouverneur nani ɗum de kañum hoore mum gouverneur Diourbel o kañum ko hoore mum ƴeftiɓe nayiɓe to e nayyi hono hôpital Diourbel mbeɗa ene mbawa safrorade kono noon haade ɗum ɗon kadi taw ɓe jiɗinoma to ene hono Ndiassane kañum e Thiénaba taw ɗum ɗon foof ko yamiro Alhaji Macky Sall caggal ɗon ene wayno Alhaji Macky Sall holliti wiya mbaɗa feere tan fo oɗo saaha luttito to nayyi onon Dakar tinen gandete ene wayno accident ono waɗi nde e kamɓe ɓe gañaki ni henna so ɗon ɓe ni bandiraɓe tedduɓe oɗo saaha en jaala ha to e nayyi e ono banggue leydi Gambia to e leydi Gambia ene wayno oɗo saaha toon kadi hamni ha no fewi sanne jeeyi sababu wiyama ene hamni hollitama wonande ko wiyete hono siro taw gonɗon siro ko siro ummoringo to ene hono leyɗele bano leydi Endo en ni fana toon leydi Gambie nde fana toon nde noon ene wayno cukalon walla mbiyon tiggu en tokosen wayno ko ɓen jarna ɗum ndeɓe jarna ɗum nde ne wayno o jeeyi sababu kene won hakke capanɗe jeegom tiggu kamɓe fof ɓe kawri hen ladial taw ala jeeyi sababu no so wona wite wono ngoɗo ene sire moɓe jarini hen ɗum ɗon addi haala no fewi e nder leydi Gambia oɗo saaha ene wayno ɓe jokki wadde hono leskoji walla hiñogo haɓe yiiya holko jeeyi sababu hollitano mbiɗen joni ene wayno ɗum ɗon ummoriɓe to e nayyi wono leydi Endo e nden ɗo noon wonande leydi Sénégal jagoɗo kadi noon kala ko wiyete hono cellal ɓalli nawi hono docteur Marie Khemesse ene wayno kanko ne hollitowi ɗum ɗon oto naaɗi nder leydi Sénégal caggal noon kadi holliti kala wonande hono safar nawata nder leydi Sénégal ko moƴƴo walla ko wona bonɗo kala nde ne waɗe
alay sago on nani nder laboratoire haɓe ƴetta o moƴƴi walla o moƴƴani haɓe ƴa kadi udi makko ndiyanna ɗum ene wayno kankam holliti ɗum ɗon yo wat feere haɗa toon ni hen hollitama hayto banggue leydi Mali to toon kadi won siro waɗi toon yimɓe noon tino gandi ɗo wayno ɗiɗo nde siroji kala moɗo yari o tagillaji men no fewi no fewi no fewi wonen toon ɗiɗo nde siroji heɗiyankoɓe hettiyankoɓe Jobo TV international sotol ko Abdoulaye Hamady Sarr nder ɗon kadi en hollitama toon e banggue leydi Gambia e hoore konngol meɗen kalino ganande ko yiti ono banggue taw ɗon banggue kadi ko banggueji ganduɗa hoore maɗa to banggue mawlude witen jibnande rasulillah mo jamen kisal woni e muɗum o ɗone kadi hewde e famdude wonko mawnina toon ha to banggue leydi Guinée Bissau toon kadi en wayno hewde e famdude wayno wona dendagal julɓeɓe e kamɓe koɓe mawnto woyti hono jibnande rasulillah sallllahu alayhi wa sallam caggal ɗon bandiraɓe tedduɓe sen gummiɗen jaat ha to no banggue leydi Burkina Faso heno nder ɗon en wayno ɗeɗon balle kadi Burkina ko dilli ha no fewi sanne jeeyi sababu nde dilli nde noon ko wonade wiyete on Ibrahima Traoré ko kañum liwi laamu Dami Ba sibne bandiraɓe tan ne wayno kanko limno Christian Kaboré laamu muɗum e nder ɗon en wayno e nder leydi Sénégal hollitama ko wona hakke leyɗele jeetati walla mbeɗe nder lebbi jeetati ne wayno ɗum ɗon ala ko gasi hay hunde gasani hen ni en nder ɗon hollitama ene wayno ɗum ɗo alay saago ɗum ƴewte ha no fewi sanne to banggue Burkina Faso to e cagam ɗo onne kadi ene wayno nde ɗum waɗa nde hollitama wonande hono yimɓe ɓe ganduɗa ko jeeyaɓe e to ene hono banggue taw onon banggue kadi ko banggue ono CEDEAO ene waɗi ɓen ɗon jilli toon nde kañumen jillu men toon ko hollitima beltima ha no fewi sanne jeeyi sababu beltiden hollitama ene wayno kanko ha joni hono Ibrahima Traoré gadduɗo ɗo saaha laamu ngo wi so weeli jomiraɗo joom baɗe bawɗe o ene wayno kankone maw huuro aadi yo so yonti tan e wonande kanko opol laamu ngu e nder ɗon noon ene wonde ha joni hono kanko liɓaɗo woni hono Dami Ba ene wayno kankone nde o liɓa o suuɗi toon leydi Togo won toɓɓe jeeɗiɗi ɗe o haalno ɗen toɓɓe jeeɗuɗi alay saago ɗen toɓɓe jeeɗiɗi ɗen ɗon jaaɓe e wayno kanko ha joni hoorejo kesso kanko hoore makko wi so weeli jomiraɗo joom baɗe bawɗe o ene waɗi ɗen ɗon toɓɓe jeeɗiɗi kanƴe fof mbaɗe jaaɓe haade laaɓa tawi hunde woppata hen ni en e nder noon hollitama holko jeeyi sababu wonande kanko Dami Ba o liɓa wonande ko addi ko foof hollitama ene wayno taw leydi ndi muusi no fewi caggal noon kay solleteɗe kañum koye men en jeeɗo dumunnaji juɗɗi walla lebbi juɗɗi tawa jiyani mbuɗo coynaki tan kene tappa juuɗe e siwre e cagam ɗo anen kadi won yimɓe heeɓe beltanaki wonande ko haalno wonande to banggue hono Thomas wonande a joni hono limno Thomas Sankara on woni hono Blaise Compaoré wiɗumi artal leydi ndi walla gueɗe muɗum ene wayno ene yaafi walla goɗɗum ɗum ɗon fof ene jeeya ko urmbiti wonande hono laamu makko ni en walla ko bonnani hono laamu makko ni en tinen gandeten wayno oɗo saaha to leydi Burkina Faso kanko hoorejo liɓaɗo walla gonnoɗo hoorejo liɓaɗo ɗo saaha suuɗi ko toon e hon leydi wono Togo bandiraɓe tedduɓe hettiyankoɓe Jobo TV international so gummiɗo hollo paaɗen ko toon e hono leydi Guinée Conakry ene wayno oɗo saaha toon kadi no wuddi ha no fewi sanne jeeyi sababu toon no wuddi ha no fewi sanne hollitama wonande kala ko fati hono ñawtaɗen ñawoji noon ko ñawoje bannoɗe e nder 28 septembre e nder dingal coftalɓe mbiye ɗum stade taw ɗum ɗon kadi wonaki temedere capanɗe e jeetato pitali kalkiɓe hen ni hen kono kadi ɗi jaafoɗon konngol ngol won rewɓe hewɓe pijjama en ha bonnama hen ni taw ala waɗi ɗum so wona militaire uji ɗi nden noon hay oɗo saaha ande hawɗo ko laamu adi labdou Moussa Dadis Camara kanko Moussa Dadis Camara artirama kanko yimɓe makko fof ene kamɓe fof koɓe fotɓe ñawete noon ene wayno ko ñawore hollitore e koɓe mbaɗi ko yuɓɓani yoɗani fewde ko noon alay saago ndewne e lawol e nder ɗon en wayno kamɓe fof ɗo saaha koɓe moftaɓe ni haade ko juuɗa ɓendude ɓe ñawanoma ñanden caggal mumen kadi ene wayno ñaworde riwtam ha ɗo e yeeso ha joni keddoɗen ko banggue leydi Guinée guila oɗo en jeeyaɗo Allah biyaɗo joni Bambia Doumbia jafoɗon kanko Doumbia guila nde waɗi ha ɗo saaha ene wayno tan koye altade yoga e yimɓe nder ɗon hollita wonande kanko Cellou Dalein Diallo gaddi FDG nder force démocratique de la Guinée ene wayno kankone won galle goto honno eltanama oɗon galle jeeyi sababu elta oɗo galle wiyaɗo onon galle ko galle laamu e cagam ɗo wonne kadi ene wayno guila e laamu Alpha Condé oɗon wiina ko yaltata e cagam ɗo wonne kadi ene wayno oɗo e hoore muɗum joni wonande hono Dami Ba jaafoɗon wonande ha joni hono oɗon jeeyaɗo Allah woni hono
dumbiya kañum hoore muɗum wi kankone ko yaltata ko noon won ɗi lamɓe wonɓe nder leydi guine kañumen beltaki ha no fewi sane mbi ɗum ɗo ko wona lawol kanko sellude ale jalom haɗa yaltude nder leydi ndi bandira tedduɓe Allah jaaro on jarama sago Allah sago moɗon sawto wona Abdoulaye Hammady Sarr mba ñaafa ɗon kala so waɗi perguite no wayno oɗo saaha e ɓandu welani no fewi ni hen ɗon so tawi wonko waɗi perguite e nder hen oɗon jafanama ha no fewi sanne bandira tedduɓe Allah jaaro on jarama ɗum ɗo wonno ngano yettinde e inde Jobo TV international taw kala toɓɓe ɓuura tengto e nder nde ɗo yontere sago Allah sago moɗon on jarama hay sogo lawol